KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyanko bebiyanko be Piindi TV bismillah mon robindu jayndeli modon weltare min dañte kala saha huccidde mon non kadi min dañir weltare odo subaka altine hande ko widen yo Allah wadenen jambedi sikitan goto fo benni weekend jam dejdo bubdo dum non hettiyanko bebiyanko be nanda Dakar kam odo saha neni fuddi wulde bedandi non o saha ko Sénégal fof ngone nguliki kono non ko yettere Allah tan dum non goto fo salminama inde kono non manama e jettode seren be men jettake lawol gotol calminama njura berta juude nyaga duwaw yupo e Sénégal aduno fof boros hollen ciagal jam du moy nder leydi meden Sénégal aduno fof hettiyanko be hande ne jeya ko buri tengtude jayndel di a Putin wiede udditi dame mudum fanude dialogue hakkunde makko e gardido leydi ndi président Macky Sall nane nder jayndel di ha tengti ordre des avocats darde mumen be ndari odo sahatan gam wiide blocus badado to galle Ousmane Sonko yo itte hettiyanko be gede jawdi odo sahane anda CCB jobbe fu hakkille mumen nane taske be ngarti hen joni wonta so Allah lamdo jabi jayni gendiri le soleil uddita damal e odo subaka ngaren e jonde odo mo ganda kanko woni Putin kanko non gardido Russie odo saha kay o darima tigi ngam tan udditade bange dialogue dum non yiyama darde gardido lendi président Macky Sall jewtere mabbe be dañdi kambe adido dum don non ko tan hakkunde Russie e Ukraine no watte ha jamma arta tonete ngaren ha joni jayde la dépêche arti non wi ko gardido lendi a haldi e tan odo mo ganda kanko woni Putin woni yete no be ƴewirta ha jamma arta do ganda kanyum woni hakkunde Russie e Ukraine dum non kanko gardido leydi ndi o arti hen ha yaaji goddum ko ganda o arti hen walla tan yewtere mo be no buri yaajirde nane nder jaynde la dépêche ngarene jaynde direct news odo subaka ari tan ko ngoja jobbe sisibe odo saha woni bangal jawdi sabo non do joni be cikkata ko be dañta kono non premier ministre mo ganda kanko woni odo saha premier ministre kono kadi woni ministre jogido to bange élevage woni Amadou Ba odo saha non o dari matan gam deñude hakkillaji sabu o wiyete jawdi ma dañno hanirta ni do joni hayso tawi julde heddi ko heddi hen ko hewani kono non mabe mbatta peeje peccorde ha jawdi wawanade dum non wadi visite fanude e nder leydi ndi dum ne faade e to ganda ko ton yeyete jawdi dum non be ngarti hen no buri yaajide e nde do jaynde direct news ngarene jaynde l'observateur kanyum ne arti tan wiide hors la loi ji non dum non ne wawi yede ko hakkunde Pastef e APR be don non be mbi tan ko so tay be ndewino lawol walla tan be ndewe lawol no hanirta ni ma woddo gede de kebani dum non woni ko ganda be ngarti hen odo saha e nder jaynde l'observateur e bange politique be ngarte Mamour Diallo be mbi kay kanko odo mo ganda kanko woni gardido onage o arti sabo ne anda toboli nani fade e nder leydi meden Sénégal dum non kanko gardido onage o wi tan bangeji kewdi non be jewti be tan jewti modum ngam tan so ndiyam ari wasa dara don dum non o wi temedere capandi jeedi de tati station ji pompage nane nder leydi ndi don station ji non be jewti modum
ɗum kono kadi o arti e tan banggueji ganduɗo banggue zone de captage to liggeyaji ɗo tolni to o arti hen kono kadi 35 milliard uji walla mbiyen 45 milliard uji ɗi ganduɗa waɗama toon to Touba gam tan haɓade ko fayi e banggal inondation woni toɓoli walla tan mbiyan diƴƴe ganduɗa ina heewi tajde nder leydi ndi walla addude bonandel to diwan mo Tambacounda noon ɓe chambre criminel o ɓe garti tan e oɗo waaji mo ganduɗa ko baranoɗo konko exploitant forestier o noon ko tan kaɓɓanoɗo hawo ɓiiti o wara warɓe mo ɓe noon ɓe mbi tan ko oɗo saaha kay ɓe jogori ko tan sokede hakke gurdam mabɓe garene jayde vox populi kañum noon ari tan koye conseil mo ordre des avocats ɓe mbi noon ko tan watte avocat ji Ousmane Sonko wona lawol saabu avocat ji makko ne jogui droit tigui nadde nder galle makko te noon blocus moɓe mbaɗi fanude e galle makko woni sandarmaɓe tarade ɗum ɗon ene foti iwde yo laamu artira hakkille muɗum ɗum noon woni darde ordre des avocats ɓe garte ɗiɗon konngudi ɓe garte ha joni tan e banggue yette jawdi kanko ministre joguiɗo banggue élevage leydi meɗen woni premier ministre Amadou Ba widemo tan yo hakkillaji ndeci saabu ma jawdi dañi e nder leydi ndi jayde quotidien le quotidien arti tan ha joni e banggue dialogue walla mbiyen tan dialogue national dañɗo to banggal politique ɗum ɗon noon ɓe mbi tan won banggue mo ganduɗa kañum kay ne wawi wiyede ko yiɗano hen ko dañama woni to banggue parrainage to saabu ɓe mbi ɗo joni to waɗa fixé tan ko 0,8% so neɗɗo dañi ɗum ne wawi jeeyede sungoli ɗi garen ha joni jayde l'indépendant noon ari tan koye Mimi Touré wiide Mimi Touré kay udditi kuure fi e gardiɗo leydi ndi Macky Sall ɗeɗon kuure noon ene jeeya hen wiide kala ko boni kanko gardiɗo leydi ndi bonni ɗum Mimi Touré haɗani ɗon saabu o wi yete kala ko ganduɗa yete woni ko musata e Sénégal walla tan bonandeli gardi hen addi ɗum ko gardiɗo leydi ndi saabu wonko ganduɗa amo yaɓɓi ɗon koyngal makko o jaɓani yaɓɓidde hay ko fawete e dow saktoɓe kabaruji ɗum fof ko gueɗe makko te noon ɓe goppirta noon ɗum woni konngudi makko kanko Mimi Touré garane jayde tribune oɗo subaka wi tan ko F24 oɗo saaha darima tan gam tan addude dialogue du peuple so tawi woɗɓe ɓe nana mbaɗa dialogue politique kamɓe noon ɓe gaari koye dialogue du peuple saabu moɓe kuccodir e ɓe ganduɗa kamɓe goni askano tan ɓe mbawa haldude moɓe oɗon communication no woni wadde ɓe sensibilisé et conscientisé faade tan e banggue sungoli kono kadi ko kewata e leydi ndi kanko Bougane Gueye Dany noon o wi kanko e F24 moɓe jaa toon to diwan mo France to ɗum noon nogasi ɗiɗi lewru wonata toon manifestation mawɗo podɗo dañde toon gam tan hollidde darde gardiɗo leydi ndi e nder leydi ndi Robert Bourgi oɗo saaha kañum kay darimo wiide tan kanko gardiɗo leydi ndi président Macky Sall omo wawi wadde tigui 3e mandat garene oɗo mo ganduɗa kanko woni jagorde joguiɗo to banggue jangde nder leydi meɗen kanko noon o tan hucciti e ɓe ganduɗa kamɓe goni sayam sukusam soɓe jewtide koyemoɓe noon ɗum ɗon noon mataw tan ɓe dañi koɓe jinno ko wiide yette oɗo saaha aɓeni pada wadde noon ɓe ƴetti tan ɓe ƴetti ko ganduɗa kañum woni kaɓirde ɓe joguinode ɓe jojjine leydi ɓe pada kadi caggal nde ɓe jewtide Cheikh Oumar Anne mo ganduɗa kanko jogui banggue tan banggue mo ganduɗa kañum woni jangde nder leydi meɗen ɗum ɗon noon ha joni tan maître Ciré Clédor Ly ɓe mbi oɗo saaha kay o dillini ordre des avocats ha ɓen kaali garene jayde besbi le jour noon kañum ari tan koye banggue drépanocytose saabu yete ɓe mbi ko rafi mo ganduɗa ne adda caɗele e ɓandu neɗɗo ɗum ɗon tigui ɓe garti oɗo subaka ɓe wiide noon oɗo kay biyeteɗo Seyna oɗo kay mo ganduɗa ko ɓiyum tigui wonde rafiguel ɗon cukalel wiyete ko Seynabou o wi ɓiɗɗo yarata école ko bekeje kono noon komo ganduɗa ene tinne jangde muɗum saabu kala to tawɗamo tato ardotoɓe o yaltata hen woni 3 premier ji o wi o meeɗa yaltude hen kanko cukalel nguel ɗon kala ko wawi omo waɗa ɗum te o wi noon o waɗino test pré mariage kono noon test uji ɗiɗon garno tan ko holliti goɗɗum te noon joom galle makko ina wonno tigui SS te ɗum ɗon ɓe jiyano ɗum hollitno ko wonno ko AS ɗum noon woni ko ganduɗa yete o arti hen no ɓuuri yajirde jayde libération ko hen garten kañum uddetoɗo subaka jayde libération are oɗo scandale mo ganduɗa dañi
ɓe mbi conférence ɗum ko ganduɗa kañum woni conférence l'initiative internationale pour la transparence et des industries extractives kamɓe noon ɗo tan e nder Dakar ɓe garti noon e ko yaaji ko scandale mawɗo mo ganduɗa dañi to diwan mo Nigéria, Cameroun, Côte d'Ivoire, Guinée équatoriale, République démocratique mo Congo. ɗum ɗon noon ɓe mbi ko tolni duuɓi sappo ko way noon nani daña ɗum noon ko faade tan ɓe ganduɗa aɓe naata walla tan eɓe naata e systéme aji ganduɗa ɗi gona lawol ɗiɗon systéme aji noon hande woni tan to banggue to banggue ne wawi wiyede weeyo e ko way noon saabu noon ɗo joni kay ɓeɗon naati koye ko ganduɗa ko kañum fayi tigui e koɓe potani nadde ɗum noon woni tan to banggue yete environnement e ko way noon mataw tan wadde gueɗe ɗe ganduɗa pewani ittude leɗɗe walla tan wadde transporté won gueɗe ɗe ganduɗa ete ɓe ndewnata ɗum e lawol kono noon ɓe mbaɗat détourné tigui e laabi ɗi ganduɗa hen ɓe poti rewde ɗum ɗon noon nani haaɓe no hannirte ni saabu yete ɓe darima gam yewtidde ko way noon kono kadi wadde feere ha haaɓo ɗum surtout noon e leyɗele ganduɗa nani daña ɗum e nder Afrique saabu ɓe mbi ko duuɓi sappo heewi e ko wayni saabu yete banggue lawol ni ɓe natat hen ɓe jiiɓa walla ɓe gadda hen banggue mbuñaari ha tan koɓe jiiɗi ko ɓe daña ɗum e saaha foof wadde noon ɓe dari tan kamɓe goomu ganduɗa goomu aduna dariɗo tan gam haɓade ko way noon oɗo saaha ɓe darima gam ko way noon itte ɗo yete saabu yete to banggal champ pétrolier ji ɗi aɓene tan woni ɓe ganduɗa yete aɓene jiiɗa nadde hen hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko noon tigui garen e hello wongo en mbatta sona artude e tan ko ganduɗa ete ko kañum woni jayde nde ɗo wiyete jayde bisbile jour saabu hande ɓe garti koye ñalawma tan teddiniraɗo ko fayi e banggue haɓade drépanocytose e nder aduna o rafi drépanocytose noon ne heewi nanede walla yiyede ɓe ganduɗa ina gondi hen oɗon rafi noon ko rafi mo ganduɗa ko rafi ƴiƴam oɗon rafi ƴiƴam noon addata ɗum ko ganduɗa kañum woni ko woni ɓalli meɗen ganda kañum woni to banggal ƴiƴam to yita wona ko ganduɗa yonani walla wona ko ganduɗa dañat caɗele no waɗiri développé dañde ɗeɗon caɗele no waɗiri développé noon addata hande wiyede neɗɗo o ko AS walla ko SS drépanocytose noon ko gueɗe ɗiɗi woni wiyeteɓe porteur sain walla tan waɓe wiyede AS ɓeɗon ne gonda e rafi o tawa noon tinata museki walla tan kamɓe aɓe mbawi wurdude hen tawa ɓe jerta leɗɗe e ko way noon kono noon forme mo ganduɗa kañum woni forme grave o woni ko wiyete forme SSO ɗum tagui noon hewɓe joni e nder jayde bisbile jour kanko kalannoɗo ɓi kone wondi hen o wi ko haade o resodirde e joom galle makko ɓe mbaɗi test saabu ko ɓuuri hen hewde wiyete ko yo yimɓeɓe mbat test après mariage yaade ƴewto ƴiƴam mumen ɗum ɓuuri sirde so tawi neɗɗo o ko AS ko SS joom galle muɗum woni SS ɗum ɗon ne wawi addude caɗele sukaɓeɓe walla o wona AS o wona AS so ɓe dañi ɓiɗɗo oɗon ɓiɗɗo ne wona mo ganduɗa dañi wonta ko SS ɗum ɗon adda caɗele drépanocytose saabu ko gueɗe ɗe ganduɗa rafi mo ganduɗa ko rafi musɗo noon wondiɓe hen ɓe noon enen mbawi hande addude témoignage uji ganduɗa ko témoignage uji koɓe tinata ƴiye musoje ɓalli musoje wadde faible wadde crise drépanocytose woni crise aji musɗi ɗi ganduɗa neɗɗo o ne wawi wadde ne wawi pertude conscience muɗum wonay ɗanade walla hakkille muɗum walla tan perte hakkille muɗum no wawi wiyede ɗum noon woni caɗele ɗe ganduɗa hande ne woni drépanocytose kamɓe wonduɓe hen ɓe noon hande aɓe mbiye massa yo Allah addu jaam ko rafi noon mo ganduɗa ko rafi mo sellata ne wawi noon wadde traitement ji ina waɗe neɗɗo o ina ƴetta banggue traitement ji muɗum wawa wurdude hen ko juuti kono noon ko rafi mo ganduɗa so kiisi ha neɗɗo jibidinama hen iwata wona kadi rafi mo ganduɗa neɗɗo raɓete ɗum walla neɗɗo yaaha ha ɓooya daña ɗum e ɓandu mum ala wona noon ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jibidinte hen saabu jibidinte forme ƴiƴam mo ganduɗa wonta
ko SS ɗum wona noon caɗele e museki ganda saaha aɓe tino ɗum noon hettiyankoɓe yeebiyankoɓe ko ganda yete wiide tan wonduɓe hen ɓe yo Allah waɗan ɗumen jaam ɓe ganduɗa yete gonni SS uji walla goni AS uji kamɓene hoto Allah wadduɓe worɓe ɓe ganda ko AS walla ko way noon saabu ɗum ne wawi addande caɗele sukaɓe mabɓe test uji pré mariage ɗi noon weeɓani saabu hande yiɗodirde neɗɗo ha jettoɗon e yidde resodirde wiide mbaɗoyen test te oɗon test so waɗi positif mbiyon ngal ɗon dewgal ne wawi wasde dañde neɗɗo natata e risque uji ɗiɗon e saaha foof te noon ɗum addata caɗele hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe onon ne miijo moɗon ne faade e tan ko ganduɗa kañum woni commentaire uji ɗi so tawi témoignage uji wonduɓe drépanocytose ne somin dañi ɗum hen kadi ɗum kadi ɓurata yo Allah waɗanen jaam e kisal ha gongol sallahu lamɗo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen e banggal caméra o ko Djiby Dieng to montage to ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.